ko wada kon ko yaggingol mo wonde wana fino mayra na fino mayra ko yaggingol mo fi sifadu do taw wado e luttube ben bata yi hari ko tawdo no wadi sifadu no ka e juude nyaawobe ben ko don o accita tay bayta o hebi sabuno hoyni rane ko hoynanangol boggol don o yahi o wadi dum do o jiyo joni non ko on duubi joyi ko wada ko yagginir hara o accitaka e dum don o ya sakko watta sifadu don andi wana yaggo. Procès Al-Gassimou Diallo contre 2 de ses élèves, le verdict est tombé. Une affaire qui a fait couler beaucoup d'encre et de salive. Après 2 jours de débat intense au TPI de l'Abbé, aujourd'hui, la sentence est donnée. Al-Gassimou Diallo est reconnu coupable de viol sur 2 de ses élèves. Il est condamné à 5 ans d'emprisonnement plus une amende de 35 millions qu'il doit verser à ses 2 parties civiles ayant porté plainte. Après ce procès, nous avons tendu notre micro au père d'une des victimes. Vous découvrirez tout à l'heure ce qu'il a dit. D'abord, comme je l'ai dit, donc l'essentiel est que Allah walli o nangama o donkinanama bay wana mbudi du woni important ko donkinangol mo ko dum addi o me wakkilo fi kala me yenama ala ko me wi'aka men inde me wakkilo stay dum don on bonne inde be ngurende yo bonnu kono ko wonnam donc kos ko hatto e do de wat golle dum do nanda ono ka kunum mana yuɗon hanta ɗon hari ko ma wulita ɗon hoore makko e ko bonnere ko bonni diwan on ko c'est ça le problème ko abus de confiance séquestration viol drogue tout ça ko ɗum ɗon o waɗe hewde diwan on ko ɗum ɗo yewtade o suudu ñawdi ɗum kañi kon no walani on ka no fanɗani e wimo ha no ɓurno hanno ɓurdem ɗo non c'est que no ɓe yewtiri ɗon ɗen on noon ɓayta quand même gollirama no welirimi ko noon ñawira ko no welirimi donc ko wada kon ko yaggingol mo wonde wana fino mayra na fino mayra ko yaggingol mo fi sifadu do taw wado e luttube ben bata yi hari ko tawdo no wadi sifadu no ka e juude nyaawobe ben ko don o accita tay bayta o hebi sabuno hoyni rane ko hoynanangol boggol don o yahi o wadi dum do o jiyo joni non ko on duubi joyi ko wada ko yagginir hara o accitaka e dum don o ya sakko watta sifadu don andi wana yaggo mo jonkira fi murade didi on na jomo matiyaw demu nenda bawtore compiti don ko soti jomo ka suudu makko ton mako gollata ton si on humpitino fi dum no to wadi ko ngaran ado dum do o e fi aranon do mi humpitaki parce que wana tefgol fi dum do mi jokki donc ko wadi jiwan on ko dum do mi humpiti tenen talata e alarba e 18 don mi hetti jiwon e juude makko mi andi fi mudu e wetenen kono tawmo sifama do on jentiki o yoni no décision do do mi ala wulitade tonin do de yo yaggine tun hara o do duubi joyi hara wana yo accita fi yo ko yo wadude no be wiiri non o timminadi ton tis so intercepti no appel na nasta don hebi min ko mi falano ko buri duubi joyi o watte so interjecti appel hara yo me yew me de wakkili ko ani non min ko say wadali